O anndi ɓaleejo on, ɓaleejo on ko kaa en innete. Enen inne ɓaleejo, ɓaleejo, fulɓe goo inna ɓe kaa en. Kaa en noon woni Caïn en français. Woni Haabila e arabe. Allah huɗu mo. Haabila. Allah huɗu mo sabu ko wari baaba gootojo makko on. Allah ɓay no huɗi mo, kuddi ndi Allah jokkintini e makko ndin. Ko ɗum woni ngu kaanaru e ndi luuɓere. Ko ɓe luuɓi kon e ko ɓe kaani kon, ko ɗum woni ndin kuddi ndi Allah jokkintini e maɓɓe. Ko ɗum waɗi si tawi ɓaleeɓe ɓen, haaɓe ɓen, toujours ɓe ɗaɓɓa no ɓe jillora. Fii honɗum? Fii ittugol barngol luuri ngo Allah haɓɓindiri ɓe mum ngol. Ittugol kaanaru ngun e hoore maɓɓe. Parce que on anndi kaanaru hinaa huunde naturel. Neɗɗo haanaa kaanude bandi. Neɗɗo haanaa wowde wa kulli. Ɓaleeɓe buus, ɓaleeɓe tigi, tigi, tigi. A yi'ay ɓe tun ɓernde ma maƴa. Parce que hara no waawi ko kulli wonɗaa yi'ude, an tigi a ndaara e neɗɗo on, hay miri makko on tawa non, non. Et pourtant, so a ndaari, malgré que hannde ɓe jillodike e men, ɓe mari mbaadiiji men ɗin, woɓɓe buse maɓɓe jooni barngol ngol ɗuytike luuri ndin, kono haa hannde goɗɗum no e maɓɓe. Goɗɗum no e maɓɓe tawata, so a fotti e maɓɓe, fira kala wondaara e mari mbaadiiji pullo on, kono a senndindiray en même temps. A senndindiray, oɗa hino ko pullo, ka mirin, ka mirin, a annday, annday ko hino oɗa ko pullo, oɗa ko kaaɗɗo, oɗa ko kaaɗo, o ɓaleejo. Et pourtant hara mbaadiiji ɗin ɗon waata ko senndindiraade. O anndi woodi ko goɗɗum ko Allah waɗi e maɓɓe. Ko tawata ɓe waawi jillodaade pullo haa abadan, kono woodi toujours piihu luttohu e maɓɓe. Awa ko so yi ko ɓe kaani kon, kaanaru hina yennugol de, kono ɓe kaani en vrai de vrai. Yani, mbaadiiji maɓɓe ɗi, ɗi feppondira. O yii. Woɓɓe so on anndi ɓaleeɓe ɓen tigi tigi, buse maɓɓe no wayi wa kulle. Ka mbaadi quoi. Maintenant, comportement ji ɗin kadi, a tawa hara no yaadi e mbaadi ndin kadi. O yii. Et puis hara mari barngolji hulɓiniiɗi en fait. Ko ɗum noon so ndaari kadi ka comportement ji, ɓe ñaamay ko ñoli, ɓe ñaamay ko maayi ñoli, ɓe ñaamay geygere, ɓe ñaama palla, ɓe ñaama bare, ɓe ñaama ñaali, ɓe ñaama e fureeji yimɓe. Mo anndi, ano fof no yaadi e no ɓe wayno. O yii. Kono ɗum en réalité ko kuddi ndi Allah, ngol barngol e ngol kaana, ngu kaanata ko kuddi ndi Allah jokkintini e maɓɓe. O yii, ko ɗum waɗi c'est toujours no tawa e ko cuunata ɓe jillagol, laɓɓino. A sa ɓe laɓɓintinoto. Non, si ɓe laɓɓintinoto. Ko ɗum waɗi ɓe wonde jooni woɓɓe maɓɓe jillinoki haa sa ndaari mbaadi ni. Taha, no wa mbaadi pullon, darndeeji ɗin. Voilà, hara barngol ngol jooni hannde kadi luuri ni ɗuytike. Kono toujours tan woɗɗum goɗɗum ko senndindiri ɓe pullo. Malgré que hara wonde ɓe mari jawdi sah. Kono sa ndaari tun, ɓattike tun, annda oɗo, mo mbaadi ni jooni hino ni, no laba ni, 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 kono no woodi goɗɗum ton ko senndiri ɓe pullo. On faami? Kamɓe noon ɓe anndi ɗum. Kamɓe ɓe anndi ɗum, vrai, vrai. Ko ɗum haa ka yaha o, kamɓe si ɓe yii pullo tun, ɓe anndi oɗo ko pullo ni, en fait. Oui. Parce que kuddi ndi Allah jokkintini hoore Kayin, hoore Kayin, haa no e maɓɓe. No e maɓɓe. Voilà.